Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw meɗen Bela TV. En jetti en jarni moni kala to woni kala en woni kala en bimbar ko jammal e kisal woni e muɗum. Taga yettude Allah ko julde annabi sallallahu alayhi wa sallam gonɗo sirru godal woni ruhu godal woni fittadu godal godal en godi e dow on goɗɗo gonɗo mo hañude dumare ko adinde godal en goda tagɗo kongol woni wingol wongol woni kongol woni ko e on woni ko wanna hen woni ko waɗa woni ko ɗum woni ko eto ɗum woni to e ko ɗum wonde ko ɗum woni ko ene ɗum woni anda ko waɗɗum ko wonde ko ɗum woni ko eto ɗum woni ene ɗum woni ndeke waɗa woni ko wonde ɗum ko woni ɓeydetamo e wonde ko woni nattude ɗum wonde ko woni ustamo e wonde ko woni nde wonno kanko woni ko adinde ko woni ene wona ko waɗa woni natta wonide ko woni heddi ko woni kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Caggal ɗum en jetti jinnaɗo men tedduɗo en juurima on jinnaɗo men debbo yo Allah ɓuɓanmo toon to nder leydi. En donima ummata islam o foof e dendagal maɓe julɓe nde Allah yurmoto yaafo ɗumen, kono kadi en dañi usara mo ganduɗa kañum woni Hammadou Yero Diallo liggotono toon to Daka FM. En duwanima dendagal galle o e jinnaɓe kay suddiɓe sukaɓe foof nde Allah yurmoto yaafo Hammadou Yero Diallo harnomo aljanna. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande o en keɓani juma o en keɓani khutba o kono kadi en keɓani juulal ngal saabi ɗum ko ndiyam jippiɗam ɗo tuggi waktuji 12 pawɗi hojamaji 25 ha waktuji 18 waɗata ko toɓa seeɗa silta seeɗa wadde en keeɓi 25 e nder temedere ndiyam ko jippiɗo e nder wuuro men Medina Gounass e ko takki ɗum. Alhamdulillah ko hunde yettirtede Allah. Ndeɗo jonde ko jonde segnde aada e jondeji kewɗen joɗade, ko jonde nde ponɗen joɗade yontere ko adi hande walla jonte ɗiɗi ko adi hande. E wala neɗɗo woni koye hoddiroji Allah aɗa foda Allah ene muuya fi kala ko hoddiro Allah ngo woni ko latoto ko e neɗɗo kala. En jetti Allah en jettirimo sababude rokkuden fartaŋe wawde joɗade en huccita e bandiraɓe julɓe ko ɗum saabi no mbiɗen ni haaɗi en tawtore ɗo no khutba juma en calmi ceerno men ceerno Mouhamadoul Bassir bo ceerno Ousmane. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hande ka juma waɗi no wowri ni e kala jumaji ɓennuɗi maro ko keɓani yewtu ɗum ɗo e ayaw men hedar en jafni bandiraɓe farnoɓe ɗum e woɗaɓe ɗum ɓe. Ndeɗo jonde ko jonde siftodirde nde wonno neɗɗo so tawi wiyama yo siftin no ceerno men heewi wiide ni so wiyama neɗɗo yo siftine firti komo anduno koko anduno tan o siftinte wadde neɗɗo fof ko ganduɗo. Eyyi ko adi ndeɗen natte ko joforɗen siftinde bandiraɓe siftodirde nde wonno Allah neɗɗo ko lomta Allah e dow leydi he wadde ala fof to jombi rownude konngol makko ngam wajira ɗum adino ala fof to jombi rownude konngol makko ngam wajira ɗum reɗo ngo. Haade men yettoya toon ko weltare mawde wonani en e Sénégal gañade ngel ɗon kawgel international mbiyen leyɗele kewɗe fodde leyɗele 20 kawriti janngude Qur'anul Karim ko Sénégal ƴetti. Oɗo ɓiɗɗo pullo biyeteɗo Abdoullahi Acci alhamdulillahi rabbil alamin o ƴetti ɗum ƴettugol joɗgol no feewi e jettiri ɗum Allah e mbimo yo jogoro jaam sikki ala Abdoullahi Acci e hon Abdoullahi Acci ni kewi e Sénégal ko hunde yettirtede Allah. Sikki ala ko garteten seeɗa e to banggue ƴettugol makko ngol no artiri ni e leydi he o jaɓɓama jaɓɓogal payodingal kono fonno ɓurduɗo jaɓɓede
fonno ɓurduɗo jaɓɓede sabu ko leydi l'islam gagni qur'an toon to Afrique du Sud. Abdoulaye acci nawno dara ko Sénégal arti wadde wonto haala mum fonno tolnoyade nder leydi he kono leydi ndi hande ko politique moɗi fofof nanni e nder muɗum kaala fof ko politique haalata. Wiide felliti so tawi woni ko Sénégal yano tan hayso ko demi final coupe du monde haala ka tawanno ina haale ha aduna gasa balni so Sénégal yano ha final walla Sénégal ƴettido coupe du monde tawanno kan haala ina haale ha joni. Wadde ɗum ɗo ko ñaggirɗen caggal jungo en potano jogui ɗum caggal jungo sabu so a daari ko jaɓɓimi ko mawɓe ɓuuri hen hewde wadde sukaɓe ina potno yiyede hen no jirete e banggueji goɗɗi kono kadi no jirete e nokkuji goɗɗi. Ɗum ɗon ko laamuji men ɗi kaldaten nde wonno kamɓe ɓuuri andude komi kalten ko kono kadi e ponno jaggi ɗum juuɗe kewɗe. Nde wonno qur'an ko kañum tan woni ko adi, kañum woni ko sakkitto, kañum woni ko haali ko ɓenni, ko haali ko wona, haali kadi ko aroyta te ina gonɗi ala ko ittata ɗum. Wadde enen fof poɗɗen ko ruttitade Allah e ruttitade qur'anil karim. So tawi en ñawiri ñawoji l'islam nde ma en keɓ kala ko muyɗen, kala ko jiɗɗen e nder dow leydi he, kono kadi kala ko jiɗɗen e nder leydi meɗen Sénégal, kala ko jiɗɗen leyɗel takki ɗum, kala to julɗi woni so tawi golliri l'islam ma dañ kala ko yiɗi e aduna muɗum. En potani joɗade woɓɓe no gummo e banggueji goɗɗi gara kadi e leydi min ɓuura en l'islam sabu wiyamaka en 90 julɓe e nder leydi e nder kala temedere e leydi Sénégal. 90 julɓe e nder leydi Sénégal. Joni holko tenkita ɗum ko ruttitade alqur'anil karim e janginde ɗum ɓeskuji ɗi e wurde hen sabu tubako goto mawɗo jiiɗo aduna toon to leydi France kono kadi ko jibinande leydi France. Wadde onɗo wonde makko julɗo sattat o wonano julɗo kono kadi ko bindude defte kewɗe o windi ɗumen. Siftu noon kadi o sifima l'islam, o sifima e l'islam, o sifima kadi wattan jamanu. O wiyete ko Maxime Robertson o jibina ko hitande 1915 mbiye 1915 toon to leydi France. O sanki ko l'an 2004. Kanko oɗo Maxime Roberts o haali hawa haali e nder Qur'an kono kadi o haali hawa haali e nder simore wiyeteno Qul huwallahu. Kanko Maxime Roberts ko bindude defte kewɗe o windi hen deftere o windi ko la vie Muhammad, gurdam manan. O wi aduna o ba yahoy to yaha arta fof ko ruttitade e nelaɗo tan wonta gonga, ko ɗum tan heddoto. To yaha arta fof ko ruttitade e nelaɗo tan, manan ko ruttitade e diine e ruttitade sunna nelaɗo Allah tan woni to wonto aduna watidiri. So aduna anduna ko woni ruttitade sunna nelaɗo. Eɗen jogui jorto kadi no ceerno men haali, en jogui jorto kanko o sanki koye l'islam. Eɗen jogui on jorto wonno windi defte kewɗe kono kadi o windi nde o yi e nder Qul Allahu samad, o wona as-samad de ko samad tan o wi hay o addani. Eɗen gandi Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ay o winde o yi samad tan o wi joli e ɓerde makko jangoyde arab. O jangi arab ha o inniri hoore makko arabisant. Wadde oɗon wonko woni, kono kadi ko neɗɗo gandaɗo e nder aduna he, ko neɗɗo gandaɗo e nder alama he. O watti ha wiya kanko hoore makko arabisant. O windi defte kewɗe e l'islam. O windi deftere annabi o no mbirɗen ni la vie Muhammad. O wi kadi jaman mawre ko wutade Muhammad tan, rewde Muhammad woni ko laaɓi ko sallallahu alayhi wa sallam. O windi wonde kadi ina wiye l'islam, o windi wonde ina wiye communisme, o windi Israël, o windi Palestine, kono kadi o windi defte kewɗe. O so tawi yimɓe gandano ko woni e samad, so tawi yimɓe gandano ko woni hen, docteur wonta ƴettude pingu nanna e neɗɗo, kono kadi o wi docteur wonta ƴettude foɗɗere rokka ñawɗo. So en gandano ko woni e samad, o wiya ƴettanno samad tan mbaɗa e reedu neɗɗo tan o sello. O wi so en gandano ko woni hen, o wi o sifi samad, o wi raɓɓe famɗitinade tan samad firtata ko hakkille, wanan cerveau miijo ko ɓenni, miijo ko wona, miijo ko aroyto, kono kadi cerveau mbiyen hakkille rokkuma ƴettude tigui wadde hen lacciri, waɗa hen sukara. O wi tan wonta munku. Wadde oɗo no sifori samade ni, walla no sifori neɗɗo ɗum ɗo e Qur'ana ni, ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ko seeɗa ko andi hen.
ko seeɗa ko andi en no mbinɗen ñanden ni junanede gurdam mum jeeya ko e yurmede jeeya kadi ko e jeeya kadi ko e moƴƴanede sababude en ji annabi sallallahu alaihi wasallam ko duuɓi 63 yaari kono ha hande golle makko ene kaale hande jamanu hande hay gurnoɗo duuɓi 600 walla 603 hitande haaldatake noon haaldete ni wadde barke malla barke fodanede moƴƴere fawi tan koye barkinanede gurdam muɗum juɗɗam hen e daɓɓiɗɗam en kono junnede nde ko yurmede Allah no hanitta ni ko jiɗɗen siftinde bandiraɓe ko en ɓurani ɓe andude kañum woni ko ganduɗa to banggue janayseji meɗen surtout ƴettude on cankiɗo mbiyen mayuɗo o e nder galle mum nawde ɗum to julote walla nawde ɗum to bammule ene waɗi no waɗirte ne gasa seere men ɓe kam ɓuuri en andude ɓe poti siftinde ɗum e kala saaha en jafnimaɓe noon ittude konngol meɗen dow maɓɓe yahudiyankoɓe gardinnan nasraniyankoɓe cakkitinan annabi sallallahu alaihi wasallam wi kanko o lombat manam wooda ardiɓe mayɗo o wooda heɓe caggal mayɗo o lombo en ji hande fof ko ada goto fof niiɗi yetto yaade to fayato gadduɗa yaade mayɗo sakkito arde wona ni de mbirano ɗen walla cakkiruɗa yaade mayɗo ido arde woni ko hewani ko woni so en leñol men pour lesɗikinade anda ala jommuɗo ala jombaɗo artirede e lawol tawde kay neɗɗo andida fof woto yaw dokkuɗoma gandal no foti fof woto yaw kadi kaludoma e l'islam no foti fof so tawi neɗɗo o haalnima a jegiri ɗum ko saggere walla ko majjere yo jol e ɓerde ma wittoyde ɗum ha ƴeewa sokono o wini walla wona noon wadde eɗen poti teskade enen julɓe l'islamiyankoɓe so tawi eɗen nawa mayɗo foti ko lombade ko gonga natrino nden ni nawrteno ko koyɗe nangodiral ha joomum yetti o fayi hande moyeji ngoodi ene famɗi to jiita mayɗo ina nanga tan nawira noon ne ronda tan nawira noon donc wadde ha joni moyeji ɗi ko ɗo tawi l'islam ko ɗo moyeji ɗi kadi gaccata l'islam wadde ina foti wodde fodɓe hedde yeeso wodda heɓɓe caggal mayɗo lombe hakkude ko ni annabi o wiiri wonno ɓeeɗa gardinat ɓeeɗa cakirinat kanko yiɗi koko lundi ɓeeɗa seeɗa e wonno l'islam kañum koko laaɓi ala fof ko wittete ala fof ko satete e l'islam ala ko satete e sunna gueɗel gonga ngel koto nder bammuɗe eɗen poti ustude jeddi ɗi eɗen poti ustude haalullaji ɗi eɗen poti ustude jeddodira ɗe eɗen poti ustude gossundere miijoji ɗe eɗen poti ustude haalaji ɗi eɗen poti ruttitade toon e Allah eɗen poti ruttitade toon e Allah eɗen jeehi hen ko hulɓini haalaji hay politique hande Sénégal kala to jaaɗa ko politique yo hay nder bammuɗe politique parti naggam o leader naggam o donc a andude hay koye aduna holo gonɗen surtout ma asiyoɓe en jiiti kay ko mayɗo gonɗen asande walla ko mayɗo gonɗen addoyde kaari waɗi ni o felli to yimɓe duttorane politique gasa tawani kala politique allahu akbar eɗen poti hersude ɓe maɓe leliɓe ɗo omo ganduɗa nanɗo leli e ɗeɗo ɓerɗe ko hay so hucciti e maɗa an a suusa ƴettude konngol saabu a jogui muɗum gacci wadde to leliɗo andumuji ma sa yettima salmin gona e qul Allah walla gona e salatul fatiha kono hebbinde haala te ko kecce ɓole waɗirto ngal leggal addirgande tufere waɗirɗo ndi leydi ko ni wonirta mi waɗino ni iwani watti haalaji tan ɗi hay goto anda vraiment eɗen poti ruttitade e Allah eɗen poti andude to gadduɗen oɗo ɗo walla to gasanɗen oɗo ɗo ma en gaddu ɗon kono kadi ma en gasane ɗon ko ɓuri hulɓinade ko wonmo gondunomi waccata mi fena so tawi mi feni so suuri to woto Allah suuri musique e nder berɗe arnoɓe azze mi keɗomi ɗi allahu akbar mimi de ko woto mbaɗen ɗum sabu mbiɗa andi min mi watta ɗum so tawi mi wonde hakkillam mimi de ko woto mbaɗen ɗum nde wonno en jijiti ko addi en ko gaddira ɗen ko alay saago tuusen wadde ko kala
e nder ɗo kala kono ko hunde ganduɗa fonde wattede hakkilo kala min ɗo ko woto jayi oto ndaari kaalowo walla ko ɓorni ko e ñaagi bandiraɓe nde daarata haala ga mbasa darde kalɗo alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ngam wawde min feññinde ɗum ɗo ne gasa taw yimɓeɓe haalde ɗum ɓeni keewi walla kadi wiyoɓe o ko haalta ko kecce ɓe kadi mbasata wodde ina heewi e kala banggueji no ñande ni aljama ɓennu eɗen goni ƴettude hutba ceerno Mouhamadoul Bassir woodi mbiɗo alhamdulillah min de omo ƴettuɗa ɗo o kam ne wela kan tan mimi eyi ko ɗum woni fandare meɗen neɗɗo l'islam neɗɗo qur'an neɗɗo diine neɗɗo sunna belɗo ɗemgal joguiɗo gandal laftiɗo ɗemgal alhamdulillah neɗɗo so yiiɗi yoɗon sikki ala ɗum tan wawi wonde mawlu makko hawna fiya to aljanna inchallahu taala wadde ko noonne kadi seyfiroɓe kadi ko ma jeeye hen tan seyfiroɓe ko ma jeeye hen tinnodiren e nder koye men tinnodiren e nder koye men so tawi neɗɗo nawama to bammuule enen ko poɗen ko ruttade Allah joguiɗo hen kurus wona e salatul fatiha joguiɗo hen wala kurus wona e salatul fatiha walla janngude qur'an ngam nildude baaje liiɓe ɗon ɓe hersude ɓe ruttade e Allah mbasen yeddodirde surtout politique mbasen yeddodirde surtout politique mussen dille ɗe e nder bammuule mussen dille ɗe jantuno ganden ken arɓe ɗo komo gadduɗen ɗo ken aroyoɓe ɗo ken addoytaɓe ɗo ɗum wonno hunde ne jiɗɗen haalde ko femti e banggue janayseji meɗen alhamdulillah goto fof hankadi foti jogade no waccori hoore muɗum goto fof foti hankadi jogade no dartanori diine muɗum koto julɗo o fotani haadani waktuji makko joyɗi gaga wirdoji makko on foti wadde hen nafilaji goɗɗi ngam malnorade ɗum e ɓattorade ɗum Allah kono kadi e yilorade ɗum Allah inchallahu taala en ñetti mo ganduɗa ko Mouhamadou Ali Diallo ɗo e Nasrullahi en jiiɗi willademo ngam ko demowo lijum demowo sewo sewoji e gasa hande ko wonko dawri ɗum adi en jeɓani jokkodirde makko kono kadi ko ɓurani yanke ko sunna yanke ɗon gandirde ni ko sariya yanke inchallah kadi ko allol makko sariya woni hen karpat par ce que o wi ko min ko bir keɓotomi taw manan mi heɓata koye bir koye alkamis tan walla aljuma keɓoto o haali ke sawde heɓoto nde hanke o ko gantu hande o kadi wonko dawri ko ɗum saabi en keɓani jawre wadde mono inchallah so Allah rokki en gurnam e cellal ma en jeɓɗo Mouhamadou Ali Diallo golle makko pawidinde kono kadi ganden jangde ina yaada e golle no ceerno men ceerno Oumar he wiide ni jangde e golle e diine ɗum tan woni Madina Gounass ndeke jangde ene yaada e golle ɗe hande ko jaltunowo ko heewi e lijumaji ko surtout noon ko ma en garto hen tan ko ɓuuri yajde inchallahu taala en jettimo no feewi en mbima kadi yo siftere ne duwaw he saabu ko neɗɗo Allah sa yiɗum tan aɗa andi hay sa haalmaka en jetti en jarni Mouhamadou Tidiali yeeɓiyankoɓe Bela TV foof kala to mbawi wonde nder windere nde Yahya Touré min calminima no feewi ha toon to Thiès en calmini Hamme Touré toon to Nouakchott en calmini Souleymane Diagne ɗon Nouakchott ɗo kono kadi musidɓe meɗen yaɓe toon to Maggal Touba yo Allah newno ɓe garta e dow jaam e kisal yo Allah newnu ko rewa toon Allah yo Allah jaɓan en waɗan en ɓuural e Sénégal waɗan en ɓuural e aduna waɗan en ɓuural e leyɗele takkiɗe Sénégal fof e dendagal to leydi julɓe wonno e nder aduna hen musidɗo mon Ousmane Oumar Touré joni o en jokkat e heɗade Abdoulaye Acci oɗo Qur'ana belɗo kadi o yiidi omo ganduɗa kañum ceerno men ceerno Nourou Tall to jama ceerno Madani Tall e jii o jangi ɗon kadi Qur'an machallah alhamdulillahi rabbil alamin ko wiide tan ɓe jangde yawtirani ɓe ala noon mo jangde yawtiri de wiide ɓe jangde yawtirani ɓe ala noon mo jangde yawtiri nde ɓe tinoto ɓe dutto e alluji maɓɓe ɓe kimmirana ɗum ɓe kona hen ha woda koɓe dañi inchallahu taala oɗo wonani Sénégal fof faaro nawnoto darapo leydi ndi toon to Afrique 18 ko leyɗele nogas poɗodiranno ko leydi Sénégal ƴetti ɗum alhamdulillah wonto leyɗele capanɗe 4 koɗodiranno so tawi Sénégal heeɓino toon cikkannomi dillere nde ɓuranno ɗo te toon koto banggue aduna ga noon koto banggue islam koto banggue diine koma duttoɗen e Allah no feewi wiyama ken capanɗe joyo e jeenayo temedere capanɗe jeenayo e joyo
e nder kala temedere e nder leydi Sénégal eɗen poti jambidde koye men en poti ƴewtade koye men kala saha kono noon seeren ɓe ɓe jaltuɓe mbaajo gueɗel ngel kalten to banggue bamuleji meɗen eɗen ñaagui seeremɓe ɓe kala nde Allah rokkiɓe farten e haaɓe tawtoroya toon wirwirde bawɗo wonde foof eɗen ñaaguiɓe noon en jafniɓe kadi e ñagol ndeɗo ndeɓe mbawata yettade renoɓe bamulɓe walla denowo bamulɓe yoɓe jottamo haysoko saltinani tan te wonno ko noon tan mbaweten haalirde ɗum ala noon to denowo bammuɗe wulliti hen kono en ñaagui seeremɓe eɓe jottoro joomum ɓe namdo ɗum ɓe namdodiri e mum ɓe calmodiri e muɗum inchallahu taala en mbasa arde tan mbaɗa duwaɓe koota ɗum ɗon e ñaagui seeremɓe e ñaagiɓe kadi yafuya no fewi yo Allah rena en diineji meɗen yo Allah junan en gurdam men junan en gurdam ceerno men ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba radiallahu taala anhu wondude e cellal e sembe e hattan e kanko e dendagal e ɓesgu e gallo en calmini ceerno men wonmo ar ceerno Mouhamadoul Jalal Dine Ba en calmini kadi ceerno Mouhammad Siraji Papa ha toon to leydi Espagne en calmini fof en sen mbi enen liñta en jumat Ousmane Oumar Touré ɗo e Bela TV on ƴettamo jarnam ha sahaji goɗɗi so gueɗen foti hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. حسبك. السؤال الثاني اقرأ من قول الله تعالى ويجعلون لله ما يكرهون. بسم الله الرحمن الرحيم. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة
نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه